TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngondeten. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngondeten. Sayo men Fulɓe TV wari kam ɓamta wolde men. Fulɓe TV wari to men. Fulɓe TV tiggaama ngam hanga hawta hoore men. Fulɓe TV wari to men. Woni ko ɓe ngimmi ɗoon, ɓe njahi haa ɗo wiyetee Kooli e nder Gine Bisaawo. Kooli noon ko maayo manngo wiyetee Kooli, hakkunde ɗoon e Gine Konakiri. Ko maayo manngo woni ɗoon. Nde moolo yettii ɗoon, ko wi, "Ee, Ceerno." O wi ɗum, "Na." O wi ɗum, "Ha, min dal mi fotii ɗo. Mi faala ruttoto to am to njeyaami ɗo. Sabu na woɗɗi." O wi ɗum ko goonga. Mi isken. O wi, "E, Allah wi ko ɗo laamu ma fotata. Ɗo laamu ma fotata. Gila to ngimmiɗen to, haa e ɗo ɗo njottiɗen ɗo, ko aan jeyi. Aan jeyi ndii ɗo leydi. Aan woodi, aan laamotoo ndi. Alaa ko goɗɗo waawi. Allah waɗii on ɗon, on duwa e am, mi du'iima ɗum. Si Allah jaɓii ko aan jeyi. Gila to to ngimmiɗen to de, miijo Sulabali de. Miijoɗaa haa Kolda, miijoɗaa haa to wiyetee Kande Mawri Gine Bisaawo." Sulabali ɗum ko e Kolda. Ɗum ko e Kolda. Ɗum ko e Kolda. Hay Sulabali tan e Kolda no foti woɗɗoni. Iyo, itti kadi Kolda hay ɗon e frontière Gine Bisaawo ni no foti woɗɗo. Itti frontière Gine Bisaawo ɗo, haa e ɗo wiyetee Kande Mawuri ɗo. Ena woɗɗi de kaw. Mi njahi haa toon. Iyo. Moolo ko e nder gartal muɗum waroy haa ɗoon. Ko ɗoon Allah jeyti ɗum. Ɗoon moolo maayi. Eey, ɗoon moolo maayi. Moolo Egge ɗoon maayi. Ɗo ɗo Kande Mawuri. Ko ɗoon moolo Egge maayi. Bantaŋeeje ɗe. Si a yettiima Kande Mawuri, bantaŋeeje keeri ma funnaange ɗoon ni. Bantaŋeeje ɗe, ɗe ɗoon. Ko ɗoon moolo waɗa. Mi waawi ma nafde kala haa ɗoon mi yii ma ɗiini. Kan waɗa ɗo. A nani? Ɗoon moolo woni. Woni ko hanti kadi noon, e ɓe njooɗii hakkunde maɓɓe e seɓɓe ɓe, e yahi haa seɓɓe ɓe ɗo ɓe nganndunoo, o Muusaa de wonoyat huunde, piiji keewɗi Muusaa salii ɗi ɗo galle maɓɓe ɗo. Nde on Muusaa, no, kono no on ma sanki haa mo surla Kande Mawuri. Jooni noon ta on ɓiɗɗo muɗum on noon tan mo jibinaama wato ta mo Ta o jibinaama. Ta o jibinaama, ta Muusaa jibinaama. Ta Muusaa heɓanooma haa o mawni seeɗa. Ko ni on tuman noon nde woni, tawi moolo ɗi jogotonoo ɗoon jawɗi baali, toujours ni, a nani, yo seɓɓe ɓe noon, e ɗo ɓe puɗɗondirta hare nde he ɗuum, ko affaire ɗin jawɗi baali. Seɓɓe ɓe ngari, ɓe mbii, ɓe ƴettat ɗon jawdi mbaalu wootiri ndin, ɓe naɓa laamɗo o ñaamoya. Muusaa wii, ha, kañ anndaa to goɗɗo, kono ɗo galle baa muuɗum ɗo, hay ngaari mbaaldi wootiri ƴettetaake ɗoon, ɗi okkee ceɗɗo ɓaleejo, on ñaamoya ndin galle maɓɓe, kanko Muusaa mbo wuuri. Ta wattu ɗon laamɗo o ko ceɗɗo. Eeyi, ta laamɗo o ko ceɗɗo. Ni on tuman noon, Muusaa salii. Siwtorno innde nde walla ay? Laamɗo ceɗɗo o, mi yejjitii innde nde, mi ni. Si tawa wonaa mi ɓuri lamnditaade, mi yejjitii innde nde daal. A nani? Eeyi. Ko ni on tuman noon, ɓen mbii bisimilla. Ɓe njahi, ɓe kaalanoyi laamɗo. O wi ɓe, "Boppe o ko suka bewɗo. O ko anndaa ko watta, o anndaa ko yahata. Kono accee mbo ɗon tan, no problème." Kono noon tawi kan laamɗo o ne, he nder koyɗi makko, he nder cuuɗi makko, Allah hoyɗinii mbo heen. Teŋkinee o suka de. Si on ngaccaani o suka, moƴƴoyta. O wi, "Bisimilla." E nder koyɗi he. A nani, noon yaari, noon yaari, haa njawdi mbaalu ndi, ko e ndin ɓe puɗɗoroyi hare. Ɓe ngarani njawdi mbaalu ndi ɗo galle makko ɗo forcé. Ɓe mbii ndi naɓete. A nani, mbo haɓi ɗon e seɓɓe ɓe. Ɓen noon arɓe haa ɓe mbii ɓe naɓan ndi forcé, ko laamɗo moy no okkunoo ngal jamore, nden yamoore? Eey. Nde laamɗo maɓɓe, laamɗo ceɗɗo o, on okkunoo ɓe yamitoore. Njahee ngaddee ndi ngaari mbaaldi forcé, weli, metti, ngaddee ndi. Te noon kam tan mo anndunoo ne koyɗol, eey, Allah wiino ɗum yo mbo rento oɗa. Eey. Hay noon kam ne. Eey. A nani, jooni ko taki haa mbo wi'ino ɓen ngaddoy ndi ngaari mbaaldi forcé ko, kanko heɓi yaakaar he seeremɓe makko, he yaata he, o heɓi heen yaakaar mbo annduɗaa, o fooginda, si o immini hare nde tan, o waawan Muusa. Tawi noon Allah waɗaani ɗum. Allah waɗaani ɗum. Kanko a tooñoowo. Mbiɗa noon mbo tooñata o kadi tin mbaawa ɗum. Ina waawi, si a waawi ɗum haa e duuɓi, Allah waylitan. Ko nii noon Allah waylitiri muraadu ndu. Ngarnooɓe ƴeftude ndin njawdi mbaaluɓe, ɓen ɗon fof koddaani he jam maɓɓe. Muusa waɗi ɓe ko boni. Eey, a nani, ɓe ndogi ɓe kooti. Woni ko ɓe pewji. Muusa noddi, noddiri Fuladu. O wi ɗum men, mino yiɗi njahen mbaɗen mitin ladde to. Ɓayri si en mbaɗi mitin ga saare ga, ɗo gon seɓɓe ɓe tawata en, awa ɗum fof waddu ga. A haali ɗo fii Fuladu e on jamaanu. Ce'e ɗe nganndantaa ko fulɓe cinci ɗe. On wattu ɗo, kane ɗen ɗon wattu taa ɓe njoginoo laamɗo walla taa ko ɓe peccondiri tan? Ay, a haali ɗo fii Fuladu. Hono Fuladu on ɗon, taa on wattu ɗon, taa Fuladu ari walla innde nde Fuladu? Wala taw innde Fuladu nde taw araani de. Sabu ko taki taw innde Fuladu nde araani, ko ɓaleeɓe laamii toon. Ana anndi ɓen mbiyataandi Fuladu. Ko Mandinka du ɓe mbiynoo ndi. Eey, a nani ta Fuladu araani. Jooni ka en laamii. On jamaanu, laamɗo pullo alaa de. Kono on jamaanu, ce'e ngonnooɗe toon, ko ɗo wiyetee Say Mbandi. Eey, Say Mbandi. Eey, Jalaba Jeeri. A nani, Sula Bali. Nden ɗon de makko, ɗeen ce'e ngoni heen, ɗe ngannduɗaa, waɗde yimɓe, heddii ko laddeeje. A nani? Jooni Muusa ko ɓen nodditiri. Eey, noddi hantin fulɓeele ɓe, ɓe hawrintini ɓe, naɓi nderi le ladde to. O wii ɓe, mino faalaa, kala mbo wallaani kam hare, walla kam dogdu. Ɓee seɓɓe ɓaleeɓe ɓe tawɗen ɓe ngonduɗen he ndii leydi. Mi yiɗi ittude laamu mumen e men. Laamoɗen ko'e men, ɓe laamoo ko'e mumen. Kono wonaa haa ɓe laamoo en kedde keddiiɗe. Awa, woɓɓe njaɓi, woɓɓe ndogi, fulɓe woɓɓe. Welaani haal, taarika welaani haal, wonno kaalduɗaa taarika, nanoya goɗɗo yedduma e taarika. Tawi noon koko woodi, koko heɓi. Nden woni, tawi on jamaanu, ko ŋallunkooɓe ngoni Jalabaaji en, Jalaba Jeeri en, Jalaba Mangasi, ɗin ɗon Jalabaaji ɗon ko ɓeen ŋallunkooɓe ngonnoo heen. Jooni noon nde gila Muusa nodiri, yo ɓe mba feere ɓe kaɓoo ɓe ɓaleeɓe, awa heewɓe mumen noon ngimmii toon. Ɓe ngardi e kubbol, enen Fuladu wi'a kubbol. Ngol woni ngol jiiɗa waalto ɗo ni. Ngol wiyetee ŋallu. A nani? Yo, woɓɓe noon ɗi mbiya ko sawru ŋallunkooɓe njogino, ɗum ndun wiyetee ŋalla. A nani? Ɓe njaadi he ndun ŋallaaru, wiya ko ndun wiyetee ŋalla. Ɗum woni ŋallu. Yo, ɓen ɓaleeɓe ɓe gaawo mbi ɗumen, "Onon ko horon njaaton?" Ɓe mbiyo, "Ka en ko gaanga." Ɓe mbi ɗumen, "Onon ko on hoɗum?" Ɓe mbiyo, "Ha, ka en de ko haala hono Pulaar ni ɓe kalta." A nani? Ɓe mbi ɗumen, "Onon no onon ngardi e ŋalluuji?" Ɓe mbiyo, "Ee." Ɗum ndu sawru ŋallu ndi wiyetee. Ngol moorol ŋallu ngol wiyetee. Nden woni ɓe mbi ɗumen, "Awa, bisimilla. A, onon kono Pulaar ni kalton, kono on ngonaa Fulɓe." Ɓe mbiyo, "Eey." Anndi ɗum ɗon fof. Wonaa ɗum fof ko hulgol taki haa ɓe mbaɗi. Eey, ta ɓe ni kuli pour watana seɓɓe ɓe gaan e keewi doole wata mbar ɗumen. A nani, kono noon ko ɗum woni he nder jamfa haa hannde ko jamfa. Haa ɓe keɓa doole, taki ɗumen wiide noon. Kono wonaa pour kulol maɓɓe de. Ko pour haa ɓe keɓa doole, ɓe mbaawa tiiɗde he leydi he, ɓe mbaawa haɓaade e Fodé Kaba. Nden ɗon tuma gaan ko leydi Fodé Kaba. Ah, Fodé Kaba. Eey, Fodé Kaba Dumbuya. Ayi. Ka kan wonnoo laamɗo. Eey, kan wonnoo laamɗo o ka. Ko ni on tuma ɓe ngari, ɓe ngardi noon ga. Ɗum taki ŋallunkooɓe, ɗum taki ŋallunkooɓe e leñol mumen heewaani no bete. Heewaani. Eey, ɓe keewaani no bete. Eey, ɓe keewaani, leñol mumen heewaani no bete. So a yahii to Fulɓe rimɓe mumen to, leñol mumen heewaani no bete, bete, bete. So a yahii to jiyaaɓe mumen to ne kadi, ko hono noon tan. A nani? Ɗum taki Fulɓeele ɓe fof, si a laari an, leƴƴi Fulɓe ɗi fof, si a laari, ko ka en ɓura heewe. A laara tan, si a laari ɗo Kabada, arande Kabada, Tooroɓɓe e keewi. Si a yahii Fuladu, Fulɓe kaalaaka haala. Si a yahii Senegal, Kaaɓorndi toon haalaaka haala. Yo Fulɓe Jasarnaaɓe, Mbaaranaaɓe, Mboɗaaɓe, e fof na toon. A nani? Eyo. Kono noon Moussa Molo ko pullo hoɗum wonnoo kam? Eey, pullo Fuladu. Ko Dooro walla ko Ŋallunko walla ko? Alaa, Moussa Molo, o wonaano pullo Dooro de. Ko si a ɓaŋat bon Moussa, ko a ɓaŋat ɗum to Jombo Ngaaɓe, ngadda ɗum e Fuladu Jaawarinkooɓe. Fulɓe Jaawari. Minen ko Fulɓe Jaawari. A nani? Ko Fulɓe Jaawari, e Fulɓe Jombo Ngaaɓe, e Fulɓe Roorooɓe, e Gaaɓunkooɓe, ɓe njeyi Fuladu. Ɓe Fulɓe nayo, ɓe njeyi Fuladu. Ko ni woniri. Bisimilla. Jooni, ne ɓe Ŋallunkooɓe ɓe ngari haa ɓe tawi ɓen seɓɓe ɗon, ɓe mbii ɓe kamɓe ko wayno ko Fulɓe, kono wonaa Fulɓe. Haa ɓe njewti ɗon haa seɓɓe ɓe, ɓay mbiɗa ko leydi, o wattu ɗon ko laamu Fodé Kaba wonno. Jooni, hono ɓe ngerdunoo ɗon e seɓɓe ɓe ɗon? Ɗon no ɓe ngerdiri e seɓɓe ɓe, ko Yo, sidi kala si a laataniima, a tawa heewɓe mumen ɗiini he ce'e ɗe ɓaleeɓe, gila e saare Joolaaɓe haa e saare Seɓɓe, a tawa heewɓe mumen ɗi heen. Hannde ɓe cinci heen jannde, ɓe ɗiini ɗon, ɓe ɗiini ɗon. Ɗo woni ɗo ganndal am, ɗo jannginaami e kuulle banngal Muusa Moolo e taariika mum. Jooni noon, kam ni mo haalde nokku ɓe, keefeɓe toon pour mballuɓe no, mballu ɗum no nganndanɗaa mo kaɓoto ɓe seɓɓe pour ɓe mbaawa koyen bonande koyen kayen fulɓe ɓen. Jooni noon, ɗo ɗon no ɓe haaldi ɗon, ɓe fulɓe toon, ɓe haaldi noon, ko honno noon, honno wonno ko? Eyo, ɗum nde ɓe kaaldi ɗum haa ɓe pari ko, nde ɓeya waɗi e mumen kewluɓe, kayen njehi. Ɓeeɗa noon keddii toon. Ɓeen ɗoon noon kawriti, kamen e Muusa Moolo, ɓe ndarini, ɓe ndarani seɓɓe ɓe, haɓgol e maɓɓe. Haa Allah walli ɓe noon, e ɗum taki ɗo ɗo njiiɗa, e jaambareeɓe Muusa Moolo he, e Yero Biri Kunda heen funti. O wiyetenoo Yero. Yero Biri Kunda. Aɗa anndi Yero Biri Kunda? Yo. Aɗa anndi Sayi Mbandi? On Sayi Mbandi ko wiyetenooɗo Jobbo. Jobbo Sayi Mbandi. Min ngonnoo dageeji Muusa Moolo, ɓe ɓe wallondirta, ɓe kaɓa e seɓɓe ɓe. Immii ɗoon, yahani Jaalige Mboɗeeri. O wiyetenoo Jaalige Mboɗeeri. A nani? On Jaalige Mboɗeeri, e on kadi ko e jaambareeɓe Muusa Moolo. Eyo, on tuma noon, Gine Bisaawo, o wiyetee Masidi. Saare nde ko caye ɗiɗi. Ndeya ko seɓɓe ngoni toon. Kono saare tokosere nde fulɓe ngoni ga. Nde wiyetenoo Masidi Fulɓe. Ɗoon noon Yero Takko jeyaa. Ɗoon Yero Takko jibinaa. On noon nde woni jaambar Muusa Moolo hanti noon mbo waawi fof. On noon wiyetenoo Yero Takko. Ko hono Muusa Moolo sinciri? Nde o woni o haɓiima e seɓɓe ɓe he ɗuum, haa Allah waɗi o waawi seɓɓe ɓe. O wii ɓe, o wii leydi ndi, ɓay en mbaawi seɓɓe ɓe jooni ko enen ngoni laamɓe. Nden woni ko Muusa laami. Muusa laami, o wii ndi wiyaama Fuladu. Ko ɓayri ko fulɓe, yo ndi wiye Fuladu. Wiya Fuladu. Muusa Moolo. O immii ɗoon ne kadi faa hannde, o yahi o sincoyi saare. O sinci saare ko o wii nde Firdu. Eey, o wii nde Firdu Muusa Moolo. Jooni, maanam, so a immiima. Awa, ɗoon Fuladu, gila mbo sinci ɗum, anndi han goonga ɓe wiyata ko laamu, ɓe wiyama han capital ngal ko Banjul. Eey. No sincu Fuladu, kam on ko hoto jooɗi no nganndanɗaa ko ɗoon? Ɗoon woni Sulabali. Ani, Sulabali. A nani? Iyo, ko ittoyi ɗum Sulabali. Ko woni jooni mbo jooɗiima e laamu he, jooɗiima jooni ko kañ laami, duuɓi duuɓi kañ laami. Woni noon tuubaaɓe ɓe ngari. Kamen ne ɓe kaɓoo pour heɓtugol leyɗe ɓaleeɓe ɗe. On jamaanu tuubakooɓe kamen ne ɓe taƴa leyɗe ɗe tan, ɓe mbaɗa ɗe yaade ndii ɗoo ko leydi nii, ndiya ko leydi nii, ndiya ko leydi kaari. A nani? On tuman noon, e tuubaaɓe ngari kaɓi he mun. A nani? Ɓe kaɓi e muɗum gila ga e Sulabali. E Gambi. On wattu ɗon, mbo annduno ɓen tuubakooɓe ko to leydi o to ɓe ngimmori, ɓen kaɓannooɓe ɗum walla? Eey. Ɓen ko tuubakooɓe leyɗi ɗe, leƴƴi tati ɗi kaɓannoo e muɗum. Tuubakooɓe tato ɓe kaɓi e mum. Tuubaaɓe Portugal, tuubaaɓe Angleterre, tuubaaɓe France. Ɓe kaɓi e Muusa. A nani? Ɓe njaadi e muɗum ɗo haa Kooli. Alaa ko ɓe mbaawi e mum. Ɓe ngartidi e muɗum haa ɓe njotti e Sulabali. Alaa ko ɓe mbaawi e mum. Ko ɓe ngaroy haa Sankule Kunda ko, Kesel Kunda. Ko ɗum ɓe nanngi ɗum. Ɓe ɗin lappuji tati tuubakooɓe, ko kayen fof kaɓi ɗum nde wootere walla? Kayen fof kaɓi e mum. ɓe kaɓɓe Muusa. Tawi si ɓe ngacci gooto, tuubaako gooto pour haɓgol ɗum e Muusa, hay si waawoya Muusa kono weeɓata. A nani, ɓe mballondiri e mumen. Ɓe mballondiri, ɓe kaɓi e Muusa haa ɓe mbaawi. Ɗum kala ɓe mbaraani mbo de. Alaa. Ɓe mbaraani, ɓe nanngu ɗum. Ko ɓe nanngu ɗumen, ɓe naɓi. Eeyi, naɓi leyɗe mumen. Si neɗɗo yiima yo tuubakooɓe ɓe nanngi Muusa ɗo, ɓe mbari mbo. Eyi, mi waawaa yeddude ɗum, ɓay gooto o e taarika hoore mum. Gooto o e taarika hoore muɗum, a yeddataa ɗoon. Wata a yeddu ɗum, sabu nata kañ ko noon anndiri. Kono noon tuubaaɓe ɓe mbaraani mbo de. Muusa ko ɓe nanngu ɗum, ɓe naɓi ɗum. A nani? Ɓe nanngi ɗum, ɓe naɓi ɗum. Ɓe cokoyi ɗum e leyɗe mumen to. Haa ɓe nganndi kulle mumen gasi, ɓe ngartiri ɗumen. Muusa ɗo maayi. Sankule Kunda, Kesel Kunda. A nani? Ko ni woniri. Muusa kan jibini Ceerno Banle, Ceerno Banle jibini Lamine Tuuti. Ni woniri. Ɗum taki, si tawi wonaano onon mi hersinode on, mi haaltaano taarika o fodde ko nganndumi heen ko. Ko taki ɗum ko, e ɓeynguure mumen nde, mi yahii pour yaagol ɗo Maymuna Balde, haa mi haalana mbo affaire o taarika, e kelifaaɓe maɓɓe no yaari, Maymuna mbo kam doga. O sikki min ko jawdi ɗaɓɓoyammi to mum. A nani? Maymuna mbo kam doga. Hoto no jooɗi ɗo wattu ɗo? Ane, ɗum ani wonno on jamaanu ko, e kootu. Kootu Koololi to o wonno. A nani, on jamaanu tawi ko toon mbo woni. Mi anndaa noon jooni hoɗo ɗo woni. Koy sina onon pour mi hersinude, mi haaltaano taarika Muusa Moolo o ɓe haa nanoye e radio. Ha, o de ko mbiyeteeɗo Jalijo, mbiyeteeɗo Cikam o haaliri ni taarika o toon ko ni e ni, ni e ni. Mi haaltaano. Min kala mi deƴƴatno. Ni no ɓeya jaliiɓe fof deƴƴiri ni, mi deƴƴira noon. Maymuna mbo kam doga. Ɗum na muusi kam, na mettimmi. Sabu o fonno jooɗo haa mi yewdida e muuɗum. Wata okkam hay buɗɗi ɗi. Kono mi haalana mbo ko hono onon ngarduɗon he ndi leydi. Ɗum cowlinoomi ɗum haala. Kono Maymuna mbo kam doga. Haa ɓaŋoymi ɗe téléphone makko, kaaldumi e muuɗum e téléphone. O wi kam yo, e si Allah jaɓi, en njewtidat ɗum haa paren, e kaalana kam fof cosaan amen no woni ni. Mbimi ɗum bisimilla ma. Mbimi jooni de ko ndey? O wi kam, e si Allah jaɓi, heɗi e balɗe, janngo mi noddan ma. A nani, o noddaani. Haa heɓi balɗe tati o noddaani. O waddunoo kam e muuɗum, ko musiɗɗo mumen ngonɗo Yuuna ɗo, mbiyeteeɗo Saydu Jallo. So Saydu Jallo waddindirnoo kam e muuɗum, o wi kam yo aan ni no nganndirɗaa o taarika ɓee ni, a fonno yahde haa njiidaa e Maymuna Balde, kaalanaa mbo fof affaire o taarika na woniri. A heɓa e musiɓɓe muuɗum e fof, njewtidaa e maɓɓe. Saydu Jallo ɗo, ɗo Yuuna ɗo. Moƴƴo ɓii moƴƴo, dañɗo mbo dañi jam, naɓɗo mbo naɓi malu. O wonaa pullo puuyɗo, ko pullo moƴƴo, on wiyetee Saydu Jallo. Eey. Bisimilla, ne on jooni Muusa Moolo ne sanki ɗo Surla ɗo, Kesel Kunda ɗo. Fuladu, ko ɗon affaire Fuladu fof maayi, walla Fuladu haa noon ta gonga Gine mo maayi kadi Fuladu wanno continue? E ko nden noon on tuma Fuladu waawi kontinde. Ɓayri gila nde o maayi, nden woni ko ɓiɗɗo muuɗum ɓaŋi leydi ndi. O woni Ceerno Balde. On ɓaŋi leydi ndi. On tuma noon tawi mbo lammini e nder Fuladu kala ɗo o hamno e seɓɓe ɓe haa o waawi ndin ɗon leydi, o joɗɗina ɗon pullo. On laamo. On jiida biyeteeɗo Alpha Molo ne? Sabu no mi nana wiya Moussa Molo, Molo, Alpha Molo, mi nana ɗum ko. Iyo, si a nani Alpha Molo, e ko ɗum woni mbiyeteeɗo Molo Egge. On Molo Egge, ko on woni baaba Moussa. Ɗum taki ɓe mbiya ɗum Alpha Molo. Ko Alfa Moolo ɓe mbiyatnoo. A nani? Iyo, kono kam ne Moolo Egge bammakko, on wiyetenoo Malal, Malal Balde. Eey, Malal. O woni Malal Balde. Han Moussa Moolo woni neɗɗo mo nganndiranta fayda. Mbo sankiima, kono innde muɗum nde haa jooni nde ubbaaki. Yimɓe wattu e kaala fii Alpha Moolo, history Alpha Moolo. Ko hoɗum cikkuɗaa Alpha Moolo accata e aduna, ko wayno Sénégal, Guinée, Gambia, ko nganndiranta ɗum, haalete tak? Eey, ko goonga. Anndi o accaani kanko on ɗon Alpha Moolo, accaani ɗon hare, accaani ɗon jawdi. Ko acci ɗon ko innde. Nde innde nde mbo acci ɗon noon, nde innde yahat ɗo haa duuɓi 1000, tawa innde nde majjata. Sabu innde Fuladu nde anndi majjata, kaw. Iyo, innde Muusa Moolo nde majjata. Innde Moolo Egge nde majjata. Hoko waɗi ɗum? Ko golle. Ko Fuladu o haɓani, ko Fuladu o liggani. Haa Allah waɗi o heɓi oo ɗo o palaasi ɗo ɗo o woni ɗo, haa Allah waɗi ka en fof hannde ɓe cuuɗiima. E kono innde nde waawaa majju. Nden ɗon waawaa majju. Ko hoɗum keɓɗaa ɗo, ko kaal njewtanɗaa ɗo, goonga ɓe affaire pulaagu, e jokkere enɗam, e Fulɓe TV, e kala mo nganndiranta e ndaara ma ɗo han, anndane, anne ko neɗɗo mo nganndiranta, wonaa a ni tan, aɗa anndi heen ko heewi. Mi faala ruttoto to. Ɓen ko ɗo tun teƴeten nde yewtere ɗo. Mono faala ko honto ɗum haaɗi, yo jokku men e programme ji amen arayɗi yeeso. On jaaraama. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe.